Assalamu alaikum dewerɗiraɓe, miɗon yela en kirti jam. Kode radio international nangoyɗon, suudu radio waɗandu ngam fulfulde e pulaku. Kala nyandere fu kode radio international waddanay on habaruji e bo taskaramji dow mita 30 iga jamdi 8 yahugo 8 e reta waktuji Niger, Nigeria, Chadi e Cameroon. Nyalade hande alat ko bo mi wi'a dewo tati lewru haramo tumbindu hitande ujunere temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jowi ko ɗo yaada bo be nogas lewru juko hitande ujunereje ɗiɗi e nogas e tati. Sobiraɓe wondiɗiraɓe wakkatire nde kubaruji duniyaru nder yontere hawtade e Rufawu Baba Shwariya non Shoaibou Gambo ndatitoɗe kubaruji komin taskani on. Fuɗɗugo taskara cembitka ngam yeydingo yarugo leɗɗe nyawdigu ha babe fere ɗe jiha dade mayo lesdi Cameroun maɓɓitama be gouverneur jo diwal ngal Samuel Dieudonné Iva Hadibouah hawtade bo be notowo mo lesdi America ha lesdi Cameroun nyalomare mawnde ɗo. Soja en no ɓe CEDEAO andiniɓe ɗo taski ngam wurtingo ɓen waɗiɓe tuccinki laamu to lesdi Niger ɓaawo waɗgo jonde cembinde to gallure Accra ha Ghana. Ɓe andini kadi to ɗum heɓay nasaraku be bolidal ɓen majum ɗo ndeni tan ɓe dokka ɓe tungayere ngam yahugo wurtina Général Abdourahmane Tiani hawtade e kudiɗira e makko to gallure Niamey. To leddi Sénégal Ousmane Sonko lundankejo Macky Sall on majum ɗo tawi ha saare nyawdigo enen bo ɗo tawi ha suudu ndu heɓtugo pofɗe ngam on man fuɗɗi wankore nde salugo nyamdu hande bakin asaweji tati banko andinama be kujjikinkawe mako amma bo saligo ɗinego be ɓen woni ɓe nder dawla lesdi Sénégal. On jaɓɓama ha wakkatire nde kubaruji duniyaru nder yontere jogiɗo laɓangal Rufawu Baba Shwariya wiyata on jooɗe boɗɗum kubaruji labɓi jahiɗi nder maƴƴande yitere. Keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Nde hitande ujunere temeɗɗe jonayi e capanɗe joweenayi e joweetati gal ko larani ndilam ha lesdi Cameroun ɗon majum ɗo larte. Bindowo ha jagolgal suklani gallo ndilam e guitele lesdi Cameroun maɓɓiti to gallure Douala jonde mapindire nde lartugo dosnde majum ha ko larani ndilam ha lesdi Cameroun. Kuɗe majum maɓɓitama kadi be wallinde nde kawtal bitengal Global Water Partnership ha Africa cakari ɗum jonde on kadi ko waddata deidei yo giɗɗe gal bakkeje fere ha ko larani lartugo dosnde majum ha wakkatire nde ɗo ko tawete deidei jahargal jonde lesdi Cameroun be ko mara haje gal ko larani ndilam. Ngam majum on kadi ɓe ngaɗi jonde nden ha bo ɓe darta jahargal dosnde majum e bo kuuɗe majum timminama 18 jukoɗo wato nyalomare mawnde. Kubaruji nder asawere ha jiha wayla lesdi Cameroun no gallure Garwa senateur en bakino nayo on no jalɗiri ha ummatoje maɓɓe ngam bo hokkugo ɓe jawabu dow jahargal kuuɗe maɓɓe ɓen man fuɗɗi gilla ka yettuki ummatore maɓɓe tawon be gallure Garwa lamorde jiha wayla ɗum ha commune arrondissement Garwa arana on no ɓe kolli taskaramji maɓɓe noy on bo ɓe tammi wadgo gilla majum ha babe fere ɓawa ko ɓen majum cuɓama 12 lewru tatabru. Ha yibre ana derere ɗo ɗum latana ha arrondissement ji Bakin jowego e non arrondissement ji jowego luttuɗi ha nder Benue tammi latugo ha asaweje garande. Kubaruji nder yontere to jiha wayla lesdi Cameroun majum ni horejo lesdi waɗi dokkal cembingal ha nokkure wiyetende Tuboro ɗum laati leɗɗe ɗe anacardion kayum on ko sendama ha ummatore Bakin 2025 ɗum man tokkirama gal salndu ndu ira to sandu suklanandu gal ko lara
larani sembiɗingo jahargal andede demitirle ha lesdi Cameroun e non bo awnugo laara gal ittirlo ɗum laati ha gallure tuɓoro on no ɗum hokkiti nyalomare alhamisa ɗo ha ko larani kudiɗɗiragu hakkunde dawla lesdi Cameroun e non no commune nokkure ndeɗo ngam bo kadi horejo lesdi Cameroun no andini der taskaramji muɗum ɗum yaran yeeso ngam wurtingo ɓikkon anakardio majum ha nder jiha woyla lesdi Cameroun e non bo jiha Adamawa woyla e seɓato woyla ɗon man tan mi waɗego bakinno leɗɗe man no millionji 5 ha nokkuje feere kadi hunde banden andinama be ardaniɗo mo irato galluri garwa Dr Simon Basga kayum on kadi yalɗiri ha nokkure e wietende e tuɓoro majum. ha jiha Adamawa bakinno tonji ɗiɗi on no awdi alkamari ko hokkama ha remoɓe ɓe wasande ardiɗo mo irato wakwa Dr Winkara Lexemo Venasius kaymo on no ardani moftorde mapindire ngam hokkitirgo awdi man ko tammi bo hutinirego ngam ɗum yeɗina remugo alkamari ha wasande tonji bakin ɗiɗi ɗin no hutinirte ngam remugo bakin hectare ji nogas ko tammi bo wurtingo ha uftano ɗum tonji capanɗe e joweego Dr Winkar yalɗiri bo ha babe feere ko ɗum ɗo hutinira alkamari ngam waɗugo kurori e ko nandi e majum ha hitanojunaji ɗiɗi e nogas on no dawla lesdi Cameroun no hoosi anniyaji ngam fuɗɗugo taskaramji ɗi yeyɗingo remgo alkamari majum ngam heɓtugo dabareji ha ɓilla lesɗe duniyaru soyde mongo alkamari majum ko jañi bo nawugo kuje feere nder luuɓe lesɗe duniyaru be waɗugo taskaram miliyar 10 cede francs CFA nder duuɓi 5 fodde ko cede ɗen ɗe gurtine iratgal muɗum fuɗɗi fondugo demitirle majum nder jiha Adamawa. Kubaruji nder Asawere. To diwal hirnange lesdi Cameroun to gallure fumbotto ha jongore nunno debbo marɗo bakin duuɓi no gas e 9 maynama ɓawo sekego ngam wo'itingo ɓandu muɗum gaware mako tawama ha saare lokotorojo man no mo gonɗini debbo on no wari sekugo ha usta reedu muɗum ngam bo heɓa ɓandu wondu ɗo on kugal ngal hokkai ban ko renete ɓen no wiɗoɓe andini ha jawabuji arani lokotorojo on wala dungayere sekugo e o nangama. Kubaruji nder yontere. sendugo leɗɗe nyawdigu ha nder jiha Dande Mayo lesdi Cameroun e non boɗon man yotta ha nokkure kala nde fu taskaram majum maɓɓitama be gouverneur jo jiha ka biyeteɗo Samuel Dieudonné Iva Dubois nyalomare mawnde ɗo ɗum laati ngam hoytinango kala bakeje fu heɓugo leɗɗe nyawdigu ha ci'e muɗum ngam bo ɗum sembiɗine ha jamu ɓandu e taskaram dawla lesdi Cameroun ngam hokkugo kala kome fu lawol jamu wakkatire mapindere banden no waɗama bo be yalɗirki notowo mo lesdi America ha lesdi Cameroun e ha wakkatire majum ɗum hokkiti bakinno motaji mawɗi ɗiɗi ko foti ronda tonji bakinno 7 kala mota fu ngam bo ɗum wallita ha jahargal kuuɗe majum be wallinde taskaram ngam ɓangtal lesdi America ko wiyete US7 ko ɗo huuda bo be dawla lesdi Cameroun sakko magal wakere nde jamu ɓandu on notowo mo lesdi America ha lesdi Cameroun no andini kudiɗɗirago hakkunde lesɗe ɗen no ɗiɗi e non bo ummatore lesdi Cameroun laati hunde on nde sembiɗinte masine no taskara majum ɗo tawe nder sandu ndu yeydinta jahargal jamu ɓandu ha sandu jiha Dande Mayo majum nder taskaramji maɓɓe majum ɗum ɓeddan yottingo ha kala bakeje fu leɗɗe nyawdigu feere sakko ma leɗɗe nyawdugo nyawciɓowu ko wiyete sida e non bo nyawji goɗɗi e ɗum laatan dedei duuɓi 3 on taskara majum waɗete e hosan ceede ɗakki millionji 1.5 de francs CFA. jonde nde sandu suklanandu tamrende ko siales di Cameroun ko wiyete feka futto ha lewru jotata bru hitanojunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗon majum anniyaji ko hosama ha ton fu ɗum fasitama ban ko andinama be sandu suklanandu kiita ha kuuɗe ɗe coftal ɓalli lesɗe duniyaru ko wiyete tas ha nder bindol ko wurtinama nyalomare alarba ɗo kadi ɓe kosi anniyaji ɗuɗɗi masine no ɓawo ko on no ɓi jiha seɓatowoy labbeteɗo Gibay
gatama hawtade bo e kudiɗiraɓe woɓɓe ɓe jo'ini wullandu maɓɓe ha saare tas majum gal ko larani kuje feere feere ngam majum on tasgal muɗum laari kuuɗe man gal bakeje goɗɗe ɗum jaɓani ɓe bana lornugo gibayi gatama ha jahargal kuuɗe muɗum e non bo gal wakere nde hokkititgo jahargal kuuɗe ɗe ligue nga suklanta tamre nde kose ha lesdi Cameroun e ko nandi e majum nder anyaji ɗin ɓe kolli bo goɗɗum ko wullama be Panthère sportif du Ndey ha ko larani fasititgo anyaji goɗɗi man amma ɓe andini ɗum man kam fasititake. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. minon madiroɓe emin gondi be kode radio ha mitaji 4.5. kubaruji kode radio international ɗon famtina ɗon finditina ɗon welnana ummatore ngam wonde be maɓɓe ngam ta on daɗe. minniroɓe fuu min accaka ha ɓawo kala wakkati fuu min ɗo tokki kode radio international. kode radio international ɗon nange ha mitaji 4.5. kala yoloma fu daidai jamdi 7 yago 7 be reta jamma miɗo nana kubaruji kode radio international. kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be kode radio international. minon ka wala ko min poti min mbi'a on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. kubaruji nder yontere kubaruji nder yontere. on ɗo keɗita kubaruji duniyaru nder yontere on gettama e watango amin hakkilo hawtade Rufaw Baba Shawariya non bo be Shuaibu Gambo moɗo tawi ha hawtuki dillen to lesɗe goɗɗe puɗɗiren be lesdi Mali. naybijo bindowo mo kawtal lesɗe duniya suklaniɗo kuuɗe ha kawtal lesɗe duniyaru oni on majum yetti to gallure mofti lesdi Mali ha nder gilla mako Jean Pierre Lacroix on man yalɗiran ngam laarugo taskaram mo timmingo kuuɗe ɗe soje en ɓe kawtal lesɗe duniyaru ko wiyete MINUSMA ha nder lesdi ndiɗo. 31 lewru 11 hitande nde ɗo bakin ujune 11 soje en enon bo polisaɓe ujunere 100 ɓe lesɗe feere feere on kadi ko ɗo tawe nder sangeje 13 nder lesdi Mali majum mo tammi timmingo kuuɗe muɗum ɗum laati bo ɓaawo anyaji ko hosama be sarwitindorde nde kisal kawtal lesɗe duniyaru majum ha ɓaawo ƴammol ngol Bamako be andingo ɗum timmina kuuɗe ɗe soje en ɓen ha lesdi maɓɓe ha gallure mofti nelaɓe ɓe kawtal lesɗe duniyaru oni majum jaɓɓama be gouverneur jo gallure majum mo colonel major Abbas Dembele e non bo nder gillaka o tammi bo yidugo be woɓɓe ardiɓe ɓe lesdi Mali to gallure Bamako ngam bo laarugo deidei noy on ɗum o timminirta kadi hosugo soje en ɓen ɓe lesɗe duniyaru man ko tawete ha nder lesdi ndiɗo warnoɓe daga hitande 2013 ngam haɓugo be hulniɓe. kubaruji nder asaweri. to lesdi Mali majum mo andaɗo be gimmi feere feere Salif Keita warti sarwitinowo musamman Assimi Goita hoorejo mo laamu hakkunde lesdi Mali. ɗum laati ha anniya cembitka ko hosama nyalomare altine ɗo be hoorejo mo laamu hakkunde lesdi Mali Assimi Goita on andini Salif Keita lamminama bana sarwitinowo musamman ha jahargal artungal lesdi ndiɗo on majum ɗon no bo o tawi ha gal wakere nde sarwitindorde nde laamu hakkunde e ɗum laati bana majalisaru on jo'inama fodde ko ha bo ɗum wallita kuuɗe ɗe Bamako ha jahargal muɗum ɓaawo ko ɗum sankiti majalisaru lesdi Mali majum nde ɗum waɗi tuccinki laamu. Salif Keita dande muɗum andama nder gimi pijirle lesɗe duniyaru e ɗum laati kanko fu oɗo tawe nder daade himɓe ƴewniɓe be dillugo soje en ɓe MINUSMA to lesdi Mali. kubaruji nder yontere ha lesdi Angola
Joao Lorenzo horejo lesdi ndi ɗo kayum on no hoosi labangal kawtal lesɗe Afrika funangeje ɗum laati ɓaawo laamu ngu Felix Tshisekedi horejo lesdi RDC ha jonde 43 nde kawtal lesɗe Afrika funangeje majum ko waɗama to gallure Luanda lamorde Angola on kadi ɓe dokkiti Joao Lorenzo ardungal kawtal majum ko wiete SADC ha nder taskara mabbe be andini kuje cembiɗɗe on ko tammi waɗego bana yeyɗingo kutinirteɗe ha nder lesɗe ɗe Afrika funangeje e non bo fahinno ɓamtugo gal jahargal jonde ummatore. SADC andini bo nder taskaramji muɗum mo be haala yerɓugo soji en ha lesdi RDC ngam bo ɗum wartira jonde jamma e de'ende. Horejo mo lesdi Congo Democratique Felix Tshisekedi ɗo reynani wallinde man laata ɗum hunde on ko waddata jonde jam e de'ende nden. Lundanken lesdi Angola bo ɗon ndeyna SADC man no holla deydey bawɗe muɗum ngam timmingo ɓillaji ko tawete ha gal bakeje feere kawtal ngal lesɗe Afrika funangeje andini bo be watugo hakkilo ha cuɓi nder hitande nde ɗo bana ha lesdi Zimbabwe, lesdi RDC, lesdi Eswatini e non bo Madagascar. Kawtal UNICEF andini be mettuɗum masino ɓillaji ɗi nyawu soyde sewaku ko wiyete choléra ɗo tawe to lesdi RDC. ɗon man ɓe mbi ɗum laati ɓurduɗum daga hitande 2017 dakki 30 on ko ɗum ɗo seka malla bo ko ɗum gonɗini margo nyawu choléra majum e non bo bakin 230 on ko sowi yonki ha nder lesdi majum di fu mari nder lebbi 7 ga en jiɗinno. Waylakivu laati ɗum diwal on ɓurdungal memego be bakin 21 on memaɓe e nyawu majum ko yahanta bo ɗakki 8 on laati ɗum ɓikkon markon ga en duuɓi 5 ban ko andinama be limgal ngal UNICEF majum ha nder sangeje ɗe ɓen nyaaruɓe ngam ɓillaji on no nyawu choléra ɓuri waddugo bonondaji bana ko ɗum holli nder taskaram ɓeɗo ngaɗa bolidal ngam famtingo ummatore noy on ɓe jogidirta sewaku ha jone mabɓe kala nde weti fu. UNICEF andini bakinno millionji 52.5 cedede dollar on ko ɗo rene ha bokati ɗum wallita ngam timmidirgo be ɓillaji ɗi jamu majum nder lebbi 5 garanɗi. Anniyaji majum ha anniyaji laati ngam wallitidgo himɓe bakinno million e 1.3 nder mabɓe ɗo tawe ɓikkon million re ngam ɗum hokkaɓe ndiyam labɗam non bo kutinirteɗe ha jamu ɓandu wasangoɓe ɓawo cuuɗi e ko nandi e majum gal wakkere nde nyawndigu e ko nandi e majum ha wakkatire nde ɗo ɗum keɓe bakinno 9 on tan ko hokkama ko mara haaje majum. Kubaruji nder Asawere. Kudiɗiragu hakkunde lesdi Niger e lesdi Chadi jagorɗo arandejo keso mo lesdi Niger Ali Mohamed Lamine Zain yalɗiri to lesdi Chadi to gallure jammena o yidi be horejo mo laamu hakkunde wu General Mohamed Idriss Déby Itno on majum yaadi be kudiɗira e mako ɓe bakin ɗiɗo ngam bo kadi ɗum mo sembiɗina gal wakkere nde kudiɗiragu hakkunde lesɗe ɗen no ɗiɗi ɗe Sahel. O andini hooljo lesdi Chadi o waddani ɗum mo nelal cembingal ngal General Abdourahmane Tiani ha horejo lesdi Chadi majum. Kubaruji nder yontere. Toccinkilamu to lesdi Niger ɓawo nyalɗe ɗiɗi ko ɗum waɗi jonde nde gewta to gallure Accra to Ghana ardani ɓe gal wakkere nde soje en ɓe kawtal Afrika hirnangeje ɓen man no timmini taskaramji mabɓe ɓe mbi ɓe ɗo tawe kala ko ɗume fu dow lawol ngam bo waɗugo kuuɗe mabɓe yahugo hosita laamu ɓe dokkita Mohamed Bazoum ittaɗo ɓe tuccinkilamu ha 25 lewru 7 Général Christopher Gwabin Moussa ardaniɗo taskaram soje en no lesdi Nigeria on majum andini soje en ɗum laati kutinirte ɗum ɗowngu ha lesdi fu ngam majum on kadi CEDEAO kayum on to hokki boliɗe muɗum ɓen man ɗowtan ɗum sanduno CEDEAO kayum on mari boliɗe ragareje kawtal lesɗe Afrika hirnangeje ko wiyete CEDEAO ɗo habda ngam timmidirgo be tuccinkilamu nder diwal ngal ngam bo ɗum ɗo yiida ɓawo Burkina Faso e Mali jonta bo ɗum lesdi Niger kadi ɗum latani ɓe bana hunde on ɓurdude sembe masine kayum on waɗi ɓe koosi anniyaji ngam ɗum ta meta nder diwal ngal. Ha
ha dow lawol gotol majum to gallure Niamey ban ko tawete nder galluje goɗɗe ha Tilaberi non bo Zender e ko nandi e majum ummatore ɗo tokkitini kuuɗe muɗum bana no hani ban ko wuwa nder hiiri weeti maɓɓe. Woɓɓe andini kadi tuccinki laamu be soja en ɓen laati ɗum wurtingo lesdi Niger nder ɓillaji cembiɗɗi ha wakkatire nde ɗo ko ɗo tawe be tedduɗum masin no jahargal faggudu muɗum. Lesdi on laatidi nder lesɗe ɓurduɗe marugo talakaku nder lesɗe duniyaru e non bo ndi laati marndi risku masin no ha nder muɗum. Kadi ha wakkatire nde CEDEAO kayum ɗo ɗaɓɓita lawol tawon no bolidal fodde ko yerɓa soje en ha gallure Niamey ummatore gal muɗum mettini be anniyaji ɗi yerɓugo soje en ngam warugo itta soje en ɓe Abdourahmane Tiani ardani ha ardungal lesdi ndiɗo. kubaruji nder Asawere. Kawtal ɓenno lundanke en ɓe lesdi Gabon ɓe kawti ɓe cuɓi goto nder maɓɓe biyeteɗo Albert Ondo Osa kayum on tammi latugo kandidajo mo lundanke en nder kawtal ha bo on majum titotira be hoorejo lesdi taweteɗo ha laamu Ali Bongo Ondimba. ɗum ha nder lewru aranderu hitan ujunaji ɗiɗi e nogasi tati ɗo on ɓe gaɗi kawtal lundanke en ɓe lesdi Gabon majum e non daga nden man ɓe ɗo ɗaɓɓita moy on tambi latugo kandidajo maɓɓe ngam o wara o wafana Ali Bongo Ondimba moɗo tawe ha laamu bakinno duuɓi 14 nogasi jowigo lewru jotatabru dow ɗerewol gotol on kala komoe fu tammi waɗugo cuɓi muɗum ɗiɗi tawon gal wakere nde hoorejo lesdi e non bo gal wakere nde député en. Ali Bongo Ondimba marɗo bakin duuɓi 54 suɓama arande jum ha hitano ujunaji ɗiɗi e 9 ɓawo mayde babirawo mako Umar Bongo Ondimba e non o lori fayno suɓama be caɗɗum masin ha hitano ujunaji ɗiɗi e 15 e jotta to on majum mo suɓama fahin o foti duuɓi 19 ha ardungal lesdi ndi cembindi ndi Afrika cakari marndi bo nyebbam ha nder muɗum. kubaruji nder yontere. To lesdi Burkina Faso biyeteɗo Vincent Dabilgu latinoɗo jagorɗo mo suklani dimle jahale lesdi Burkina Faso on man no hitama nyalomari alhamisa ɗo duuɓi 11 ha saare fursina wato duuɓi joƴiɗi kam fu on majum maɓɓete ɓawo ko ɗum tumimo wujjugo ceede dawla laɓɓitingo jawdi e non bo risku ngu bila laaɓe ndam. Latinoɗo jagorɗo hakkunde hitan ujunaji ɗiɗi e 18 yottugo hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ha laamu ngu Rochema Christian Kabore mo ittama ha ardungal lesdi ndi ɗo ha lewru aranderu hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi on man yarama ha nyawudu towndu ndu gallure Wagadugu ha ɗon man ɓe anditimo be wujjugo ceede ko yahanta bakin milliard gotel e millionji ujune temere e nogas ceede ɗe franc CFA ngam majum kadi o hokkan bo jobdi bakin milliard 3 e millionji temeɗɗe 3 e nden bo fahin no jambiya mako darnama ha kuuɗe dardal siyasa. Himɓe nayo woɓɓe bo kudiɗira mako kamɓe fu ɓe kiitama tawetenoɓe nder jagorgal ngal hakkunde duuɓi 9 yahango 11 e non bo ɓe yoɓugo jobdi cembindi. Nyawodu towndu andini bo nangugo kala mardi mako fu ha yottade de ceede ɗen ɗe o wujji majum e fahin bo ɗum haɗi inde mako wongo nder suɓanɓe malla bo suɓeteɓe nder duuɓi 9 garandi. kubaruji nder yontere. To lesdi Senegal lundankejo Ousmane Sonko ɗo tawi ha saare nyawdigo e non bo ɗo tawi ha suudu ndu ƴummitingo ko wiyete réanimation nyalomare alhamisa ɗo ɓa fuɗɗugo wankore nde bila nyamɗi hande bakin asaweje 3 ɗum laati poɗotiral hakkunde mako e dawla lesdi Senegal daga ko ɗum hitimo gal bakeje fere on man andini kadi ɗum laati haɗugo mo yaago ha cuɓol hoorejo lesdi. Amma bo kubarol ngol ko ƴamama be AFP ha cembiɓɓe ɓe lesdi majum kala ko moye fu sali gonɗingo kubarol majum. Ousmane Sonko fuɗɗi turtol muɗum ngam salugo nyamugo daga 30 lewru joweeɗiɗabru e daga ɗon man ɓe jaari mo saare nyawdigu ha ɓawo ɗo ɗum warti ɓuri sembe masin. Amma bo kadi ha wakkatire nde ɗo ɗum anda noy on tammi laatugo hakkunde mako e dawla lesdi ndiɗo. kubaruji nder yontere.
jonde nde kawtal kesal biyetengal BRICS horijo lesdi Chine biyeteɗo Xi Jinping tammi yalɗirgo asawere warande to lesdi Afrika fombinari o tammi wadgo gilla ka kudiɗiragu e non bo o yalɗiran ha jonde mapindire nde BRICS majum banko andinama jagorɗo halfitinaɗo kudiɗiragu e lesɗe goɗɗe mo lesdi Chine nyalomare mawde ɗo dunde Afrika laati wakkatire nde ɗo nder habre cembinde ha wargo heɓa babe hakkunde kawtal lesɗe Europa non bo lesdi Russia e lesdi Chine ɗum man ɗo tawi gal bakkeje fere fere be billaji ha wakkatire nde ɗo be habre nde Ukraine ben ardiɓe ɓe Chine Brésil lesdi India e lesdi Afrika fombinari e non jagorɗo halfitinaɗo kujiɗiragu mo lesdi Russia tammi hawtugo daga no gas e ɗiɗi yottugo no gas e nayi lewru joytata buɗo ha lesdi Afrika fombinari ngam bo ɓe bolwa hakkunde BRICS e dunde Afrika ngam bo jahargal kudiɗiragu e non bo ɓamtugo dunde ndeɗo ɓawa ko ɗum waɗi poɗotiral cembingal dow wargo Vladimir Putin mo lesdi Russia ha lesdi Afrika fombinari on majum andini ha lewru joɗiɗa buɗo o tamma yalɗirgo to lesdi Afrika fombinari majum ngam bo ɗum doli lesdi Afrika fombinari be nangugo moto o yotti ha lesdi muɗum lesɗe fere fere ɗuɗɗe on ɗe Afrika ɗo ɗaɓɓita nastugo nder kawtal biyetengal BRICS majum bana Algeria lesdi Misra Ethiopie non bo lesdi Maroko ko luti lesɗe Afrika ɗo tawe lesɗe goɗɗe bo bana lesdi Argentine Émirats Arabes Unis Arabie Saoudite to Indonésie Iran e non bo lesdi Venezuela. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere fere ngam ta on daɗe minon madiroɓe emin gondi be kode radio kubaruji kode radio international ɗon famtina ɗon finditina ɗon welnana ummatore ngam man wonde be maɓɓe ngam ta on daɗe mindiroɓe fuu min accaka ha ɓawo kala wakkati fuu min ɗo tokki kode radio international. Kode radio international kala yoloma fu daidai jamdi 7 yago 7 be reta jamma miɗo nana kubaruji kode radio international. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be kode radio international. mino ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Yaniki wasa waditi yala afisa buyuma asabu kanyi yaneka ke waditi bani olola mosolefe inale ina kusa goduna sobiraɓe wondiɗiraɓe ha ɗo on en toɓɓi aya kubaruji duniyaru nder yontere mi yetti on ewatangam hin hakkilo miɗo wi'a wonno barka meɗen be lewru haram tumbindu nder hitande 1445 Rufawu Baba Shawariya wiyata wonno janginen duren ndemen gam yarugo nokkuje meɗen yeeso on jarama. Solu bara obella aloro yaka solu furuke boyala malike bola senege rodo igoni daga sigile malike bola kullido surafana sigile uraja ke kele sigido nasongo bogodo
Ogo nyini ke wabanya no ka fere bobo woro. Katili no muro to focho. Mama sira denna tinara. Katili no muro to focho. Mama